O hawrita e goɗɗo cuusɗo Allah no ɗamini e makko, wii mo ni. O artira oɗo debbo, o wonda heen. Oɗo koye jinaa yahata, ko dewgal karmungal, ko heen o yahata. Juulɗo na foti hulde ɗum. Neɗɗo so diine mum ɓiliima e ɗum ɗo, hankadi ɓiliima tan. Goɗɗo o ko gondiniiɗo debbo karmuɗo mo tawa ko mushriku billahi, debbo mo alaa diine. Keefeero. Tawa ko juulɗo. On dagotaako mo. Wonaa e kumal, wonaa e ko wonaa kumal. Enen habraama, "Wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba," ko rewɓe ahlul kitaabi en. Hoto ɓe ngoni? Kono mo alaa diine kay, mo ngannduɗaa alaa diine, alaa ko fiɓi, alaa hay huunde, on kay ko majjuus. On noon dagotaako. Aaya o jippii koye Marsad ibnul Ghanawi. Al Marsadul Ghanawi on ko sahaaba Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam neli mo Makka al Mukarrama, li yukhrijahum minha qawman mustad'afina. Yimɓe wonnooɓe toon, heeferɓe ina lora ɗumen, tawi ngalaa no njaltiri. Nelaaɗo Allah yamiri mo yo yaa o yaltina ɓe. Falamma qadima Makka, aradat alayhi imra'atun zatu jamalin wa malin. Debbo joom mbaadi e joom jawdi are e makko, darti e makko ko wonaa ko dagi. Yo ɓe ngondu. Marsad wi mo ɗum waawaa wonde. Debbo o anndi waawaa heɓirde mo noon, rutti arti wi mo njiɗmi ko ndesendiren, miɗa yiɗ ma. Marsad wi mo mi jaɓii ndesondiren, miɗa yiɗ ma minne, kono no pawmi ɗum ko yamiroore Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, muñanaa kam haa njaami mi yaha Madina. O iwi Makka, o yehi Madina, o tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o habri mo habaaru debbo o. Sahaabaaɓe, so huunde meeɗi jolde tan, Allah nelat Jibril, Allah neli Jibril, jippini aaya, wii mo, "Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walaw a'jabatkum. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khayrun min mushrikin walaw a'jabakum. Ulaika yad'una ila an-nar." Allah subhanahu wa ta'ala wii mo, wata ndese onon juulɓe worɓe, wata ndese rewɓe mushrikuuna en, heeferɓe ɓe ngalaa diine, hatta yu'minna, haa ɓe njaɓa Allah. Ya anndu korɗo, wala amatun mu'minatun, korɗo juulɗo, aan dimo ndesa ɗum ɓuri e ma ndesa debbo, hay so ko dimo, kono tawa ko mushriku. Onon kadi rewɓe juulɓe ɓe, wata ndese worɓe heeferɓe haa ɓe njaɓa Allah. Maccuɗo gooŋɗuɗo, gooŋɗinɗo Allah ɓuri e mooɗon resondirde e on ɓuri resondirde keefeero. Ñalawma hannde noon, ñalawma hannde, ɓeeɗo rewɓe wonooɓe, ɓeeɗo rewɓe tuubakooɓe wonooɓe e ɗi mbeddaaji ngalaa diine, nganndaani jinnaaɓe maɓɓe, nde njibinaa koye popelaaji mbedda. Leydi ndi ƴetti ɗum, nehi ɓe haa ɓe ngoni, haa ɓe timmi, wi ɓe njehee, kono wuura on nayi mon, njehee nguurdoyee ɗum. Aan ko oɗo kawruɗaa, anndaa diine, anndaa Allah, anndaa annabi goɗɗo, anndaa hay huunde. Njahaa ngonɗaa ɗum haa wel ma, ngaraa tawa juulɗo, mbiyaa ngaree kumee hakkunde amen. Holi kumoowo ɗum humee ñalawma darnga waɗee e jayngol? Holi gorko kulo, holi debbo, holi ceerno kulo kumoowo ɗum? Ngaree kumane, on ngondi, a kumaniima debbo on, a wondi heen haa weliima tan, mbiyaa yimɓe ngaree kumane kam. Wonaa yaa tuub njaltaa heen, ndaartaa hay so ko goɗɗo boom, so tawii koye maɓɓe njiɗɗaa, ndaartaa hay so ko goɗɗo, woppu mo. Njahaa ndaartaa goɗɗo, mbiyaa mo ar naat e lislaam. Al abqa'u khayrun min al aswadi kullihi, ko furɗi kay ɓuri ko ɓawli kurum kurum. Ndentoɗen ɗe dewle karmuɗe. Neɗɗo koy so moƴƴi diine ne, so tawi ɓiliima e ɗe dewle, annda to fayi ñalawma darnga. Eywa, woni fonnoya ko noon. Heɗi, aɗa refta heen, reftiri heen haqqille ma aan, wata tesko yimɓe ɓe. Alhamdulillah. Kadi goopi, goopi keddiiɗi ɗi, dewɗi e ngol ɗo goopol, ndentoɗen ɗum. Ya anndu, juulɗo, so duumiima e sanngara, so maayi tan ko jeyngol fayi. Ɗum haala alaa. Noon winndira. Noon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam habriri ɗum. Mudminul khamri, ko duumiiɗo ina yara sanngara, on so maayi ko jeyngol tan fayi. Jaroowo sanngara maaya yaha jeyngol noon, kanko e cuyoowo cerse foti. Gañi gañaaki. Kañum e cuyoowo lotiri foti. Gañi gañaaki. Ko bi mujarradu tan o suyi, kanko e jarɗo sanngara foti. Bi mujarradi tan o soodi kartal lotiri, kanko e jarɗo sanngara foti. Hay so gañaaki hay huunde. So gañiima wona bakkaat goɗɗo, jawdi karmundi nde o jogori hasbireede ñalawma darnga. Cerse noon ko jarabi bonɗi. Ko ngarmi Farayse ko, miɗa yiya yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe mbayi e yimɓe kono no haangaaɓe mbayi ni. Comci laaɓaani, comci moƴƴi ngalaa, tawa alaa ko waɗi ɓe ni so wonaa cerse. So finii tan, huudoo law yaha cuyoya. Ñande fof, omo sooda surnaluuji, omo yuurnoo, omo wiya so heɓaani hannde heɓa janngo. Ñande fof. Haa wona so teskiima hitaande he, ko jogornoo dañde e ko jogornoo jogaade fof, o waɗi ɗum koye cerse. So seytaane anndi jooni o tuuba, waɗa feere o gañoo seeɗa ko alaa faayiida, o wiya tawde mi heɓii jooni, maa taw so mi wattii tan mi heɓat ko heewi. Maa numéro mo suynoo o, gonɗo dow muɗum gañoo ko heewi, o wi ndeke min maa taw so mi wattii, ma mi heɓto, min ne mi heɓa ko heewi. Ko nii tan haa o natta wonde neɗɗo. Kono noon juulɗo ina walloo, juulɗo ina walloo. Kala nde ɓernde makko nde laaɓi, o felliti tuubde, so hawre jaɓanaaɗo duwaaw, so tawi lomtiima Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, du'aniima mo tan, so Allah haaji o fiɗɗoto heen. Oɗo cerse, ngoɗɗitoɗen ɗum. Oɗo lotiri, ngoɗɗitoɗen ɗum. Ɗi pucci dogooji na fawee heen, ɗi pucci dogooji na fawee heen kaalis, ngoɗɗitoɗen ɗum. Ɗi pucci dogooji na pawee heen kaalis, ngoɗɗitoɗen ɗum. Ɓee ɗo fettooɓe bal ina fawee heen kaalis, gañiiɗo e mo gañataako, ngoɗɗitoɗen ɗum. Ngoɗɗitoɗen bileejo, bileejo ko keefeero, bileejo ko keefeero, bileejo hay so juuli, hay so hoori, ko keefeero tan, jaɓantaake hay huunde. Wata wi aan ko ɗum mbaɗata meccal, ndaa ko meccal. En ko wonaa de eɗen njawani Allah ko rokki en ko. Aha. En njawanaani Allah ko Allah rokki en ko. Eɗen nganndi o rokki en haa heewi. Nde araa ɗo adan nde o wii nde, en potaano ni so en ndenndi, jogiiɓe haaju e nii ɓe potaano ni. Nde araa nde e 74 no wii ni, en potaano ni. Nde wonnoo joginooɓe haaju e nii ɓe, ɓeen potaano ni. Ɗum waɗi nde ndennduɗen ɗo nde, ndeen en potaani ni. En njawanaani Allah noon. Allah walli, Allah ɓeydi, Allah rokki, Allah moƴƴani, Allah moƴƴini, Allah fewnini en. Allah jaaraama. Kono haa jooni noon, haa jooni noon, njettiren mo ne kadi ɓeydaade jogaade e nii haaju, e ɓeydaade fellitde nii, e ɓeydaade darananaade nii, e ɓeydaade gasde e nii, e ɓeydaade anndude ko nii woni ko jogitii hakkunde men e Allah. Ko nii woni ko feewnata hakkunde men e aduna. Ɓeydoɗen anndude ɗum. Juulɗo so tawii alaa diine, alaa aduna. Juulɗo so alaa diine, alaa aduna. Juulɗo wonaa keefeero. Keefeero woni kala no waawi dañirde aduna, kala no ooñori hatta mo dañde aduna. Malkisaaɗo woni kala no woopiri Allah, kala no ooñori hatta mo dañde aduna, kono wonaa juulɗo malaaɗo o. Juulɗo malaaɗo o kay, so tawii tan o moƴƴinaani diine makko, o dañataa aduna makko, omo fadaa to laahara makko, omo jarribee ga aduna ga, o jarriboree rafi kelle, o jarriboree baasal, o jarriboree wiyeede e waɗeede, fiyeede e hertineede. Ɗum ɗo fof ko haa o arta hakkunde makko e Allah, o moƴƴina hakkunde makko e Allah. So en moƴƴinii hakkunde men e Allah, Allah kam moƴƴinanii en hakkunde men e makko e nder ko moƴƴinten hakkunde men e makko. Allah moƴƴinanii en hakkunde men e makko. E nder noon omo waɗi ɗum e nder ko eɗen ndaroo, eɗen moƴƴina hakkunde men e makko. Caggal ɗum o moƴƴanii en ne kadi iwde e makko tan faye e meɗen, hay so tawii enen en moƴƴinanaani mo ko iwata e men faye e makko. Tawde noon ko noon, njoɓiren mo moƴƴinde ko iwata e men faye e makko, njoɓen, maanaam njettiren mo ne kadi moƴƴinde ko yamiri en yo en ngollu ko, e moƴƴinde woppude ko yamiri en yo en ngoppu ko, mbele eɗen kawra e makko, eɗen kawridine e moƴƴere makko. Ndi eɗen paami ken haqqillaaji mehi, eɗen nganndi, eɗen paami, luttine kay ken haqqillaaji mehi. Aɗa anndi nde ngiwataa cuuɗi men, ko jalo ma tan ngoppuɗaa. A anndaa so wonaa remde gawri e huurnaade gese e teende waare leɗɗe, ngartiraa galle e ɓakke, ɗum ngannduɗaa. Kono noon nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, nde wonnoo Allah famɗinaani en, nde ennoo Allah famɗinaani en, nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, ndaar tan, ndaar tan to ngiwɗaa, ndaar tan nde ladde no wayi, ndaar tan no toon wayi woɗɗondirde e oɗo nokku. Kono nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, teddinir ma ittude ma toon. Allah jarama, jarama Ceerno Mouhamadoul Mansour Bara Mbour Sinkiala. E yewtere nde ngannduɗon ko waɗde fayida nde waɗde, banndiraaɓe ngannduɗaa ɗum wonno ko to leydi France. Ɗum noon eɗen nganndi on ngannduɗaa Ceerno Mouhamadoul Mansour Bara Mbour alaa ɗo yahani e leyɗeele ngam haa jooni tigi yettinde konngol Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Taala. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, ɗum woni nafoore banndiraaɓe julɓe gila e nguurndam makko haa jooni tigi e gila e nootugol makko toon to Joomiraaɗo Subhanahu wa Taala. Ɗum noon mbiya nde Allah yurmoto mo, yaafo mo, yurmoto mo e denndaangal maayɓe julɓe kala, kamɓe e denndaangal banndiraaɓe maayɓe julɓe fof e tawɓe ɓe tawi. Ɓe kolla noon no ɓii Aadama wayi fof, ene bakkatuuji mum mbayi, ene jamburaagal mum wayi, ene mawnikinaare mum wayi, ene boofi mum mbayi, haa tawa neɗɗo sikkata ko o hay gooto waawaa danndude ɗum. Laawol ngol ɓe male. Ɓe kolla noon no ɓii Aadama wayi fof, ene bakkatuuji mum mbayi, ene jamburaagal mum wayi, ene mawnikinaare mum wayi, ene boofi mum mbayi, haa tawa neɗɗo sikkata ko o hay gooto waawaa danndude ɗum. Oon sahaa Eɗen jogii mawɗo, on mawɗo haaletaake. Mawɗo o noon neli Alif, wi yo Alif yah, yettinoya nelal ngal, mana nawana ɗum maccuɗo o. So yehi mbaleyna danda maccuɗo o, Alif tan yo yah, defo dandude ɓii Aadama fof, yettinoya nelal ngal, defo dandude ɓii Aadama fof e defaare mum. Alif ene jogii innde to majje. To haadara majje, Alif ne jogii toon innde, ene jogii ɗo joftinte, Alif o wiya yo yah, defo ɗum. Alif wi Aadama o, mbiɗo mi wiya mi defowo ɗum. O wi, "Aha." Ɓe mbi, "Aha." O wi, "Min tan gooto mi waawaa. Mi waawaa ko mi yehi, kanko mo njiimi o, min tan gooto mi waawaa defaade, mi waawaa rondaade mo. So on mbaawi, yo won musiɗɗam, yo won harfu goɗɗo, moɗon mbadda e amin kinna ɗiɗo. So min njehi, min ƴeewa nawde mo, min ƴeewa defaade mo daɗa." Ɓe mbiya, "Waaji noon, ƴeewa karfeejo kala mo njiɗɗa, ɓeftu ma njaadon, mballondiroyon." O wi, "Ɗum dey, min ɓe koolimi heen tan, ko siini sitri, siin cuurugol, sabu kanko mo njiimi o, ko ma tawa tan o suura, nde o suura tan nde waawa daɗoyde. Kono so tawii ko bittondiral woni e kabaaru makko, o daɗataa. Ɗum noon, ma siin tawde kañum defi suurgol, yo ar min njaada. So min njaadii, ma taw ma min mbaaw danndude mo si e tiinaare siin." Siin nodda haalana ɗum, siin wi, "Mata wonaa kanko o ɓii Aadama o?" Ɓe mbiya, "Aha." O wi, "Min tan makko min njonataa, min mbaawataa." Ɓe mbi, "En mbaawataa?" Ɓe mbiya, "Aha." Ɓe mbi, "Yo mi ƴeew mo ina yonna, mo ina waawa ɗoftude on, njaadon onon tato, ngaddoyon." O wi, "Min de, yo kanko no o heewde goopi ni, omo yaha tan, omo arta, o waɗa goopi, o waɗa goopi. Ko cikkumi waawata yahdude amen, nde min ngaynana mo tan ko taa u tawbati, taa tuubuya, taw ɗo fergiti o woni fof o ummitto, taw ɗo waɗi bakkaat fof tan o tuubat, o ɓoccito, taw tan ɗo waɗi bakkaat ɗon, ɗon tan o tuubat, o ɓoccito. Ina waawi ma taw kam hankadi wasa nanngel, tawde tuubuya o ko ɓennitaaɗo." Ɓe kaalan taa u tawbati waawi yahde maɓɓe. Taari ɓe kaalan ɗum haa gasi. On wi, "Minen, mata wonaa ɓii Aadama min nganndi?" O wiya, "Ko on tigi." O wi, "Alaa, minen tan min njonataa. Laati min goɗɗo koy." O wi, "Eey." O wi, "Eey, mi anen ƴeewa hol goɗɗo mo kooliɗaa." O wi, "O, hay huunde mo haalaaki tan so wonaa gayni. Gayni gufraan, yaafuya. Gayni mo ngannduɗaa kañum defi yaafuya, yaafo mo tan, ko jaafa, o wona jaafaaɗo. On de so tawi ari yaade amen, tawde on kam ko yaafuya jogii. Yaade amen min ngaynanmo." Ene beeway, ene beeway min ɓe kaalan ɗum. On wi ɓii Aadama oya? O wi, "Aha." O wi, "Minen tan min njonataa dey, haa jooni de ma ɓeyduno min goɗɗo." O wi, "Annene ƴeew ko kolda." On wi, "Ngaddane min faa'ul falaahi, faa malal." On kam tawa kam ko malaaɗo, sono a faami tan tawa ko malaaɗo, on kam tawa ko awa sono male. On min njaada e muɗum, tawa on no waawa defaade malal ngal. Ɓe njehi ɓe ngaddo fa, o ñaari. Eywa, on ni ɓe kaalan ɗum haa gasi. O wi, "Minen tan min njonataa koy, min mbaawataa. Yo o ko tiiɗɗo hoore, kabaaru muɗum ko jonkanaaɗo. Min mbaawataa." Yo onon min poɗɗon ni fof, wonaa alifun niyaabati, wonaa siinu sitri, wonaa taa'u tawbati, wonaa ghaynul ghufraani, wonaa faa'ul falaahi. Onon jeyi fof on alaa ko ngaynoɗon, ngaynantaa mo. Ɓe mbi min ngaynataa. Ɓe mbi ƴeewee mo, ƴeewee mo oɗon Baaba ƴeew goɗɗo. En wiye, ngaddanee min Farra'u Rahmati. E hay huunde waawaa ɗum so wonaa yurmeende Allah. Farra'u Rahmati tan ko on noon, kañum kam wondaaka Allah ko fawi yurmeede wonda. Ɓe yurmoto, so ngaddi on tan, on tan gaynan tan. E nodde Ra'u Rahmati, ɓe kaalani on, on wi, "Aha, min ndera, miɗa anndi kanko e ko wonaa kanko fof miɗa waawani." So min alaa ko tedda tan, mbimi ndeeru Allah ɓuri huunde fof. Min ndeeru alaa ko min ɗum miɗa waawani. Ɗum woni astagfirullah. Min astagfirullah. Ndar tan ngol konngol gootol ko defi. Ndaare tan ngol ɗo konngol gootol ko defi. Ko heddi ko fof noon ko gannde. Mi haalani on gannde astagfiru. Mi haalanaani on Allah. Mi haalanaani on ko heddi. Ɗum ɗo fof noon toon woni. O wirdu kay, mata ko neɗɗo nanngi ɗum ko malaaɗo. Nanngi mo male ɗon koy. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah dannataama daɗaani, mo Allah danndi on daɗi. Hay gooto waawaa nanngude mo Allah danndi. Mbiɗa anndi mo Allah ɓocciti on daɗi. Mbiɗa anndi mo Allah nanngi ɓoccitoowo ɗum alaa. Mbiɗa anndi ɗum koy. Ɗum waɗi min hulata maana man wa'ada wa aw baraka. So neɗɗo juuriima ko mo joni mi hulata ɗum. La akhafu man ra'ada wala man baraka. Mi hulata moƴƴo, mi hulata diirɗo. Inchallah, inchallah, inchallah. So tawi neɗɗo yiɗi jeyde Allah, wonta yi huunde ko wona Allah. So neɗɗo meeɗi yiɗde Allah, wonta dañi kono yiɗe, kono gene bakanne, kono yiɗe ɗum. So neɗɗo meeɗi yiɗde Allah, wonta dañi kono jogii bakanne ko ina yiɗe, haa hankadi, ɗum jiti ɗum yiɗde Allah. So neɗɗo yiɗi Allah, wonta yiɗe ko wona Allah. So neɗɗo huli Allah, wonta hule ko wona Allah. So neɗɗo dañi Allah, wonta dartu ko wona Allah. So neɗɗo wontinima Allah, wonta hulmo wona Allah. Wontinima Allah, wonta hulmo wona Allah. So yima Allah woniri goonga, no ko wona Allah woniri fenaande, wonta jaɓ, wonta jaɓ ko wona Allah ina hulɓina ɗum, ko ina hulɓina ɗum haa itta ɗum e Allah. Tawi neɗɗo ina hulɓina haa itta e Allah, ko suwa tawa anndu Allah. Neɗɗo anndu Allah wonta itte Allah. Neɗɗo wonta hulɓina ɗum haa itta ɗum e Allah. Jaraani, jaraani. On ɗo ina hulɓina kam, o ina huli. Balɗe kulol haa gasi. On wiyene gujuma subaka. Ya aɗa hula. Sona mata ka majjuɗo. Ay kalɗo kulol waɗanimo on, waɗanma on hul on. Kalɗo kulol waɗanimo heen kulol, waɗanma kulol, hul on. Onon fof ko on hulɓe. Sabu onon fof ko on mallaajo. Ni foti. Ma mallaaji tan. Onon fof ko on mallaajo. Gooto e meɗen fof ko mallaajo. Mallaaji noon ɗon tan wonata. Hay gooto alaa heen laawol. Ngel ko ngel Allah heddori. Gootel ngel Allah heddori. Ngel gootel, anndu o fof ko alaa ko waawi ngel gootel. Gootel ngel Allah heddori. Neɗɗo gooto mo Allah heddori yo taw ko gooto. Anndu o fof ko alaa ko waawi on neɗɗo gooto. Hay huunde alaa ko aduna o waawi on. Hay huunde. Hay huunde ko ɗaanam ɗum, hay huunde alaa ko Allah, ko wona Allah alaa ko waawi Allah. Hay batte. Kam tagore nde pattere ni e neɗɗo gooto mo Allah acci. Kamɓe fof so min mbiya alaa ko en mbaawi makko hay huunde. Hay batte alaa ko en mbaawi makko. Min miila an kam o fof so so tawi noon ni, mi wii Allah, mi wii Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mi wii Allah, mi wii Nelaaɗo Allah. Mi wii en janngo Alqur'aana, mi wii en njogo diine Lislaam. Mi wii ko sunna Nelaaɗo Allah, mi wii en ñemtin sahaabaaɓe. Ko ɗum mbiimi. No diine Allah woni no hanko hecci hanki. Ko ɗon goɗɗum, aduna o fof so rendi alaa ko waawi ngel gootel. Gootel ngel Allah heddori, neɗɗo gooto mo Allah heddori yo taw ko gooto. Aduna o fof so rendi alaa ko waawi on neɗɗo gooto. Hay huunde alaa ko aduna o waawi on. Hay huunde. Hay huunde ko ɗaanam dow, hay huunde alaa ko Allah, ko wonaa Allah alaa ko waawi Allah. Hay batte. Hay tagore nde battere ni e neɗɗo gooto mo Allah acci. Kamɓe fof so min mbiya alaa ko en mbaawi e makko hay huunde. Hay batte alaa ko en mbaawi e makko. Min wiilan tago fof so tawi noon ni, mi wii Allah, mi wii Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mi wii Allah, mi wii Nelaaɗo Allah. Mi wii en janngo Alqur'aana, mi wii en njogo diine Lislaam. Mi wii ko sunna Nelaaɗo Allah, mi wii en ñemtin sahaabaaɓe. Ko ɗum mbiimi. No diine Allah woni no hanko hecci hanki. Ko noon diine Allah sellirta. No diine Allah woni no hanko hecci hanki. Noon diine Allah sellirta. Diine Allah feewtintaake no hawri e aduna, ko aduna feewtinte no hawri e diine Allah. Diine Allah feewtintaake, feewtine haa no hawrira e aduna, yimɓe ndaña no peewiri aduna, ɗum wonaa goonga. Ko aduna feewtinte haa no hawrira e diine Allah, yimɓe ndaña no mbeliri e aduna. So ɗum waɗaani, hay si feewde, so ɗum waɗaani, hay ƴeewi feewde. Kala peewnirɗo aduna ko jiidaa e diine Allah, peewnirɗaa mo ko firtugol mo. Peewnirɗo firtugol noon, koko firti. Peewnirɗo firtugol koko firti. Ɗum addanta taƴƴinɗo. Wiide ina naata e ɗum, na yejjita Allah. Ɗum ko noon ɓe Ceerno Ahmada Tidiane. Awa gooto weltanmi ɗum. Min ngoni e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Miɗen ñemtina Nelaaɗo Allah, miɗen ñemtina sahaabaaɓe, miɗen ñemtina Alqur'aana. Miɗen ngoni e ɗum, min mbaylataako e ɗum. Abadan laabaadi. Min mbaylataako. Tagore nde fof wayi ɗum, min ngondat, sabu tagore nde tagaani min. Min ko Allah min ndewa. Ɗum nawattaani. Nawattaani. Min mbiyaani min njogo wondiiɓe. Min ngonda e ɗum, so tawi wondiiɓe amin njaɓi wondude amin. Min njogo min tan gooto e koye, gooto fof e hoore mum. Wondiiɗo ko so tawi waawi jaɓde min ɗum, so tawi waawaani kadi, maa so waawi suusde weeɗi, min kono ko ɗum ɗo, neɗɗo waawi wonde mi yaha. Min ɗam. Kono noon min kam miɗo wonde Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alaihi wa sallam. Kadi min kam. Wallahi min kam. Inchallahu taala. Min tina ko ɗum woni battane. Min mbaɗo kaalami ko min ɗum kam kañum woni battane. Kaalami ko kam kañum woni battane. Min mbaɗa ni ɗo kaalami. Kono kaalami ko kay ko ɗum woni battane. Ɗum kam, alaa rawni am fil abdi ko ɗum tan woni battane. Ɗum ma Allah heddo, ma Alqur'aana feeñ, ma goonga feeñi dow fenaande, ma diine Allah won laaɓɗo, keefeeru ma firto. Wonde ma faasigaagal firto, ma Alqur'aana jannde ma ko wona Alqur'aana ni, ma diine Allah dara ma ko wona diine Allah fof firto. Ɗum ko ɗum tan kaali, man la min ɗo kaaɗan ko ɗum tan ko ɗum woni battane. Ɗum kam ɗum ko ɗum woni battane. Ɗum ɗum metti ko ɗum woni battane. Haɗo ɗum ko ɗum woni battane.